il faut que des mesures ƴette mesure aji ɗi noon ko prévention tan wonata ko adi fof kam mbaɗen respecte norme uji ɗi woni a wiyama hoto salmin a wiyama hoto wat accolade kaɗa e ɗum ɗon a wiyama sooɗo juuɗe ma jogo gel wattel kala ko wiya dal ena haɗa ɗum mbaɗa ɗum respecté ko heddi ko aussi laamu ngu yi commencement o nde mbiyeɗen mbaɗen ɗum respecté en mbaɗani ɗum respecté pour min hande ɗum ɗo ene wawno faddede e ɗiɗi ko adi ko banggal population usta dente ɗe usta calmodiral ngal waɗa respecte les mesures d'hygiène ɗi ganduɗa koko fawa ene wawno wasde yettade 100 et quelques cas ene wawno wasde yettade 100 et quelques cas so laamu ngu ƴettino des mesures guila e law gouverner c'est prévoir en matière d'épidémie walla de pandémie laamuji ɗi jawat ɗum hartade hande leydi wandi no Portugal sa ƴeewi Portugal rabo ustima mayɓe koko gusi pourquoi parce que ndeɓe tiri ɗum Chine ko ɗon ɓe gummi ɗon e ɗon ɓe mbaɗi prévention mesure aji mabɓe tengtuɗi ha hande ɓe mbaɗi ɗum freiné ƴeewa leydi wandi no Italie nde ari nde ko ɓuuri hewde population wino ko kañumen nawrani ɗumen ɗum ɗo yettata ko amen ayi hande ɓe jeehi haaɓe daɗi Chine États-Unis d'Amérique yeehi ha daɗi ɗum on keɗima Trump nde fuɗɗi Trump wino ko mi rokkori autorisation bandiraɓe yo mbat circuler comme il faut e diwanu men yata hay nokku hande Trump nana huuli nana waɗi à jeune donc Sénégal aussi sinno ƴettino ces mesures holno ɓe ƴettirta ɗum ko adi foof kam jawen uddude non frontiére parce que c'est des cas importants oui hande kawuji men foof ko ɓuuri hewde ko itta caggal leydi nannaɗo donc pour min sen guddino non frontiére guila e law ɗum ɗo fof heɓtata ko men sen guddino non frontiére hande eɗen mbawno yarude 5 walla 6 walla 7 mais ɗum ɗon peut être leeli waɗede te sa teskima nde waɗa nde waɗi ɗum freiné ay hande so tawino laamu ngu uddani non frontiére tawno ken jettima 6000 walla 7000 cas ay nde udda nde ko ɗin kawuji en général wonnoɓe ɗo ɓe tan ko ɓen mbaɗa test choléra ene jogui ɗum donc hay goto ɓeydaki naati hen ko heddi ko population ko ɓuuri wadde aggrave situation ko enen so laamu haaɗi men mbiyen ko dictature ɗum tan woni probléme o yimɓe nana continue o wadde dente mumen couvre-feu waɗama état d'urgence waɗama décrète mais a yii sukaɓe mbiɗa totira exemple Médina daari kene pindira e police kaji mbi kulani heddiɓe ma piya ma mbaɗa maltraite ko gonga piggal ngal wonɗo ɓurti mais sa ƴeewi premier jour yimɓe piyama deuxiéme jour yimɓe mbaɗi selaw ndeeƴi donc est ce que eɗen ponno yaade ha tolnoyɗen laamu no fiya men police no tello no jogui ligguey goɗɗo mais aussi c'est un problème donc pour min hande yettoyima ɗo ko gonga ko hoddiro Allah noon jetten Allah won leyɗele ɗe ganduɗa nana jaada e ujunnaji mais quand même laamu ngu so yawino wadde des mesures population yawa wadde conscient en jettoyta ko ɗo foof ok Allah jarama Ibrahima Kebe laaɓi ceer Siley Dia yiyandema hen min ko Ibrahima gasniri ɗo tan ko ɗon ƴettanmi nde tawno ko gowmi ko wiide tan hannde ko ñawngu ko Chine jibina ko toon ɗum mawni ne laya yeehi Italie France ha naate continent Afrique naati ɗo e nder leydi men Sénégal aren ɓe mbima bone saɗo soyno bone moƴƴi taw aɗa ƴetta gueɗe ɗe gandanɗa hoore ma un jour so arema ma daño ndentirɗa ɗum nde tawno ko wayno coronavirus ni épidémie o en nani holno ɗum raɓirta no wayi yawde min ɓuuri amen hawde walla ɓuuri amen musde foof hande Sénégal a nanat ɗum ustima janggo kadi nana ɗum ɓeydima par ce que hanki ko 6 cas gonnoɗen hande eɗen jaare 14 cas walla 11 cas en moƴƴatno hunde sene tawi ene jippo mais à chaque fois sene monte ne hulɓini yimɓeɓe ari ha Sénégal ha gouvernement ƴetti hen enen départ nde manno ɗum négligé bo mbiyeten coronavirus waɗata ɓalejo walla gueɗe mbaɗi noon en galana ɗum probléme ni so ari hen probléme goto en nokkuji gulle en dañata hen suusa nokkuji gulle hande wari africain ji wari africain ji wari tubakoɓe ala mo woppi ɗum noon firti neɗɗo ko wawi wonde foof palontoɗa hunde ko guila yettaki e ma hande Chine toon ɗum jibina ɗum mawni mais hande Chine aɓe jetta Allah nde tawno gueɗe ɗe nde gussi toon nen no hannirta ni ɗum mais rien d'autre Chine hande waɗi peuplé ko plus d' 1 milliard yimɓe hande Sénégal en timmani hay 15 millions kalteɗo yaro eɗen timmi ɗum mais sa yiɓe mbaɗi ɗum koɓe waɗɓe ɗum respecté laamu ƴetti peeje peccoɗe gam yooɓe ndento par exemple keddoɗe galleji moon évité ko wase ko yowiti e rassemblement ji e gueɗe mbaɗi noon enen ɗo a yi hayno jumaji uddino addi ko haala rassemblement ji ha joni mene mbaɗa rassemblé par ce que noɓe kannode mburu yo wat circulé e nder bitikaji e gueɗe mbaɗi noon hande no wiyete boulangerie uji ɗi sa yimɓe te aɗa wiya yimɓe hoto ɓattodir ko wayno 1 mètre yo dogonir hande boulangerie ji sa yiiɗa aɓe cooda mburu aɓe cisodir
am ci firti ha joni rassemblement ji ɗi yimɓe ne jokkino wadde couvre feu sa yi kadi ha joni waɗa appliqué ko yimɓe ko cali joɗade ko cali heddade galle mumen garten e couvre feu o woni les défenseurs des droits humains woni haɓantoɓe hakke bani adam to wonɓe ɗo hite Sénégal kolliti em joddimnom ñande mercredi e kolliti em joɗinani hay saaha goto la manière dont dadiɓe mbaddirat ni e population c'est à dire piile ɗe ene musno fewi ko wona noon e ponno yarirde yiyandema hen Ibrahima Kebe. Bon aɗa andi parfois malheur est bon mais aussi so tawi ko ɗemgal tubankore état d'urgence wonko firti couvre feu wonko firti so tawi état d'urgence waɗama kala ko wonano droit e laamu ngu wonti droit kala ko ganduɗa ko droit wonno e citoyen natti wonde droit e ma ɗum ko goo piggal so wonano droit ɗo ene wawi wonde droit en mbawa wiide bon entre guillemets en jiiɗa nadde e ɗum ɗon mais ko heddi ko en tout cas piggal ngal wonɗo moƴƴi wonɗo moƴƴani ɗo moƴƴi ɗo woni mo ganduɗa ko suka tokoso yano ko yewtoyde yano ko waɗede ko weela laamu haɗa président de la république ƴetta décret gouverneur haala sernaɓe halifaɓe diine jaada hen leydi fo yaada hen un enfant de rien du tout wonno cukalel tokosel jogo sohla mum wiya min tawi yalti min mi yahat ala ko police wawa yam mo hulani police hulani gendarmerie hulani sernaɓe leydi mum hulani hormaki wuro ngo holmaki foof yalta yaha dañoya rafi o adda ɗum emo wiyani waɗani rafa tudin famille leydi ndi yaha à zone du moment où leydi Sénégal ene wiyeteno ko joguiɗen e leecce ko heewani hayso jiiɗa tottide nombre o to fanto hande en jeehi ha gouvernement o nanni hande yimɓeɓe waɗaɓe confiné ɓe koye hôtel aji oɗon gandi no foti hôtel yoɓete par jour no foti laamu pertata hen économiquement parlant leydi ndi koko dari guilay port guilay aéroport joni an neɗɗo goto jaaha mbiya teɗɗina reedu min payi yeehi addoyde coronavirus min nattina ɗum min mi wawa haɗede waɗe ataya mi wawa haɗede yewtoyde mi wona médecin mi wona journaliste mi wona ceerno mi wona neɗɗo administration donc min mi yahat mi waɗa ko beelami cela veut dire que mi hulani laamu mi hulani police mi hulani gendarmerie on so fiyama c'est bien ene moƴƴi mum ɓe piyaɓe te wona lawol ɓe woni mo ganduɗa ko docteur ko boɗo sauvé gurdam journaliste piyaɗo Touba o par exemple on ko jandiyanke goɗɗo e goɗɗo ɓen so piyama vraiment walla debbo biɗo ko reedo nan waɗe des enquêtes wiyama woodi walla wodani donc kala mo ganduɗa ko état rokkunoma droit wadde circulé piyeɗa wona lawol mais suka tokoso biɗo min tawi mi hulani laamu mi hulani hay goto mami yaltu mi addoya rafi o mi ara mi nattina e rendo ngo laamu ala moyen haɓade ɗum ko anni Chine anni Japon anni foof mais anni Italie ɗum so duumima Sénégal mennede seeɗa nde jooɗo galle mum ene moƴƴi hen kono noon dadiɓe neɓi